Halu do ko anduɗa ko ko gonga ko anduɗa ko hi ayi ɓe tawi noon patron noon gorko ɓe kuusini ɓe yaari noon ɓe sonki noon oya yimmi fi Allah accu ko ya fer munduko mako den sahabe jere ko fermiɗa wunduko mako ko der baade wukkata hay ka tom mara kuto goto ya ko ta halange goto sakko da bitara sotta wunduko mako hala ko hala ma anani afami ko ta halange goto de ko satti e pi kan nyanne mi def yodo anya lolle mi ɓurde neyo mi waɗana ma buy mi waɗana mo seeɗa iɗanni kanko to welatala rena nder kana mi sonkaneyo o welatala e pi o lotta ko woni ko foti noon e haala ko oya teɓa joni noon hundu kanko mi sokama patron gorko noon yimmi andi accu fi Allah andi fala ka piiji goo waɗa andi fala ka piiji goo waɗa ɗo wara goɗɗo anda ɗo piiji goo immini piiji goo kadi ariti e piiji goo mi jaɓali algoo fi piiji goo min walde tigiri après noon dañande ɓe waɗi ni ɓeyni may won andi mi haɗima ya seeduɓe fenade ka andi anke sooƴo o wawata ko hunduko hunduko memminto men ne min simen ko yiɗo wo kadi ay ko non tunnini hunduko no memminaɓe hakkude ngal ay ko memminike billah ko memminike waɗa sa ligi to billah simima to de oya no memmina he ɗi bidoji ɗi wonda ɗewde mum name ɗi foɗi tum si a hoccali ɗi namuɗa ɗi ko pompi ɓawga ɗi lowƴe hanɗi laaɓa ɓeɗo moggoɓe laaɓi kelani nde ɗo neɓata hara ɓe watte lampiude nde kono naya hawde handi konɗum fi kala komi haalama naya haalange goto a fel ñamu gongol e haala kan na goto andi yan nagande a fenata ko lolle kono lolle fen lolle kono non wawata fi on famodi wala min de min et puis min piiji ɗin ɗon na ella sen famodiri ɗum ɗon hara ella ala gundo ma mi mayda e makko anande kono min tun reedo andum tew e gerton ɗi derugan ko sorankali ko gundo ma o heeɓi ko maro ronkata ɗum ɗo na ella et puis sina yade makit mi lanno kono ko yinnoɗa o e ɗum ɗon e defe ko ɗum mi defa non en famodiri non amare secret e soƴo amare anilan amare secret ko gundo ida wela miɗa mari hakkil ko gundo lande ko gundo awa jonno andi ko mi falama sikku ñirande mankata ñanno ñande bimɓe ko ina andi ko mi falama halande ñanda to ko ɗum Uno faut plutôt rester ici. Voilà. Là. C'est ça, il faut faire comme nous disons. Papa m'a dit, on est allé à la figure de notre film. Donc, papa nous parle quand il y a. Voilà, donc, c'est une grande maison, grand bâtiment. Papa, un film, quand il est dans le faut que moi, il y a pas une île, là, bah, il mourra qui. Voici la vérité. Billah, vraiment, merci. Dieu merci. Non. Il y a une chose. Parce que là, je me connais dans ta. Si je me vois, et du coup, hande en bigo en yidiri. Der ko yidiri den ko en suuli ke ha affaire reedu yatti bon kono mi fala ma yewtude moi min baldi kam woni tu le sais bien que je suis un homme marié. La femme de. Mais c'est comme mi do jomba ko suro wala mi do ada ude. Donc hande kam yoni do ko mi fala ma yewtude de galle de mi holluma do ko ya aru an tun wona do mi aménage na ma chambre goto. Tu restes là de mi fala ma yiwde o mi déplace to mi ara la way na gol be ngwan min nala yaade golle mi ara mi wona 2 3 jours 4 jours min nala séminaire mamina me de yehi intérieur tu vois aren yide après kankadi mi yami wona kadi 2 3 jours kankay to mi wayno kadi mi ara ko dum mi hollirma ndu suutu do bay Allah tagi Allah wadi ndu welima ara wona do bay Allah wadi do welima ara wona okay ani na wiide an ko pe falɗa mais mi daari mi tawi na ɓuttu falana ɗa hoore ma miɗa wawi accugol lan ɗo min tumi reedujo mi nawne gemma goɗɗo anda mi nawnata goɗɗo anda min tumi wona ɗo si mi maayi
hare go e fure an nyodu non ko impossible non sa ye adda be nguma e gollo be ngon fop are wonen do mi yedda dum no mi surrete mi halanta be nguma ko are dinimi sai wona dum tepperan hanko suduma ya mi alla be nguma tigi tigi on gonga kan ko are dinimi parce que dum no ngan tigi dandi min tu ngende der du sudu do kuru do e goto ala do na kawtal be na e fus mi wawata dum don few dum non mi wawata no Abi. Anna buttu fala na dawo ma billahi Jokkala min na wonu bengo. mi jokka ma mi amina be nguma ka redan ko redini dum no mi hala ne dum ro Unnu fala da reer ma mi yo mi wadu fi yo mi utti. be mo be mbure ma ne foppo be ara ne gollo be gardien be ko kur to ya mo be foppo be ara do mi ronki kof sina dum ya mi hala be nguma ko redini mi da yera ande kal mi iltuto ta ko to mi iltuto mi on tay den galle don mi wata wonde no Isi. Bona. Yo wata ya di bus ko man ta bi ngwa mi na ymente. Fi on. Fionnu min to na way wonde do afan mo be ngure mane min no ma be ara sina dum ya mi halla ko mi redu min nay goto redi na la sina modi makko parce que dan da fere ne mon angi da way jombu go debbo gayna trompam ye mi hala na mo malum ya yottina ko min ni ko aron wonenga kan non anda to ade wa aja pinta na tanga jam janto pengure janto ala jani be jam be jam na ta sono jam janto be fo be jam awa fewndi to alhamdulillah am da fanno yaade ko kon bayen fotti do ella wo ala ko jam ha ko jam to awa ko ande mi hebi do ko dum ngane mi do ko fi Ismaila mo ko dum wadi Ismaila mo an yalti o mi anda kon to yaare aja pinta na e fo ko de torare Allah de Vitori kama Allah yalla joni to o sagata pay koy joni be wondi tabirede yo Allah walan don joni to o waday tun doy nani wade doy minani ko wade doy nani minani ko mi ani fi bobango no ani mi ani bayna ko mi fen mi ani fi wadi balde jelo wallahi bi balde buy mi jindi ha mi don ke mi dabbiti ha mi don kala ay hodo men ko mi landaki e bakoy pay koy no wonde tajale wallahi har ko honto o yaare unde ni Allah mi anda mi landike do Allah mo mi landake do fi makko yo Allah wen joni to am Allahumma amin yani do so wallitaake la ngano julbe Allah be mi jindi mi juldi mi awri mi dabbiti ha mi ronki fi bobango Ismaila mo an sitebe wujjumo esse ko no wadi engiye mo few mi anda wo hakkunde ni Allah tagudo la ngo mi ani fi bobango simi yehi joni ka hajja fatu lega kambe kadi mi lanto be ande be mari sagata na dara si tayi sagata be mumpi awa do ko yo walla awa do ko yo wade doy nani awa wade doy mi ani fejjay do nani awa fejjay salla jab awa wade doy awa kon ton aya da yarde do ga Sai ari and so sakatiya ono ayi ko ni kon kagalle na kunsa mi fala ya yewta ko hundi wona wowlede hakkilo patron debbo plus ala wo soy no wolede to mais ammido andi yidila nini sa yewti laddo dara buyo sodane kikibe nyama ha mi ette kaner oto mahi mi sodana ma piwi dum ni ambay la ngandi da mari hakkilo ay lolle da lolle jabata wuli ko lolle ko fene walle la da felta dani nala de fenande wodi indo fayda ngode ngumo joni kasakitorum do min ala welde fiyo ay ngitti la ndio fiyo kambe si de gatoje ko addo ton do fo ma don so defi ma don tewngo fo kambe ko lolle tu min ka fusi min mi ala ya on côté no mi fala kuzin do e pingwa ala nande hay fuyi so yakkunde mabbe awa kuzi mon non ko don buri hulbinade fiyo ay he neddo mo halata on no hulbini patron o kanko ko yida mo ono podi ko hunduko makko
a jindata ka nder kurɗo ha fotton tawa ono wolde haala Yaton ka affaire wondi. sina ñanden komi tawnomo ɗo mo yewtudude biro makko ɗon nde min ni mo yewtudude biro makko ɓe ko fulawa Yawtaw ya hakuri yaw. hande kadi tumawo ko On woni si buyo buyo ajaba Allah wolande ko mi fala nande ko. ayo min ni ko gonga faala to Bala ba way. Dégage de ma vue. Les inconscients comme ça. koy billah wallahi min ko lolle woni wadde ɓay min so jaɓuno men wujjawa min gota halantalan mi yaɗo ɗon adda ɗum mbuuɗi duy so yiɗo ñamata ko weeli innola bo on yanayi hoore Andi come io per un combo. Cousin. Kono waɗi? Sella. An cousin nyande a sella. Na jooɗiɗa tuta ɗo tun nyande mi haalannoma. Nan haala tun nan haala kono ala lan faamu. Haala tun lan haala ala lan faamu. Sella. Haala nan ko honɗum waɗi cousin. A fija milan fija min kay mi feƴƴino on tan ɗo. An tigi ɗanduno ko wonnoɗen to. Ɗandi senjo hayno no mi wonduno e mum avant ke mi jomɗo. So tawi woni rini a ari ka an e senjo ko jiitiɗo ko toɓɓima reedu. Haala nan hara suuɗa Allah. E inna lan tun na yani subhanallah. E inna lan tun ko pali. Heɓini palile ko mi andi. Si ɗu juuti han 2-3 jours han 2 semaines si juuti han 2 semaines ɓurata. Depuis mi ari ko maɗo a yina yalta gemma min tun. Mi yanda yalta bien sûr mais on sait jamais. A faami? Fus mi waɗala nanande reedujo. Inno hen o etamo mum ma yiide ɗo tutugol. Cousine. Ali. Inuma fus waɗa bibiro jinga foreedi reeda sellum. Na yiide a defa jaɓɓe. Ina defa liɗɗi kecci. Waɗa ɗum jaɓɓe. An ko wonɗa a ñamata ko nammi. An ñamata wonde pati ñama. A wattirni Mais na ñaami. biroji a wafereede reedu min ko to haali tanan ɗum. Darani a jaɓay no haalnala. Koko moni yiide ɗa waɗa ɗo. Hey, Kuuji. ɓe ndaara sikki ɗum ko nette ɓe ndaara Kono ɗo yurnade ɗo. nde min fusimi ala wadde ɗo Fuɗi min mi darade. So darade. La so ka fangal. Ay wono ɗo ɗiɗo. Mi ala on haalnade. Come fino siro. Acce e fa solo nyesalo. Siro on. Quando signinade ranne peñe. min joni ɓe hawli siko wiiɗe kokka Ne passando per andare a cuti. Ecco. Ɗum andina ko welti ɗon. voilà acce tun hakkenam Non ko bene ko. ñirni kombo mbaccanno ɗo na menen ndiɗo accanno ɗon Ñiɗi on mi anda ɗum ko O haaji. jetti nyama ko no e nyirndi Ko fo. haaju mo toon ɗo andi miiɗa ka. Ɗon andi miiɗa. Imeye sa. pepe supponde men yaru nama kono ɗuuɗi to ma Sin jaɓallan. Kono tun. Mbeɗe wadduno aade kadi miɗo seyanade to mi ndaara Kala miɗa senade min kadi ko mum. ko janto Ay kon ko miiti ko. alhamdulillahi alhamdulillahi rabbil alamina Wallahi. epa ɗum ɗo allah epa allah wallala Wallahi. wallala jaka ɓawi o dogi ɗo
koko jaaje makko ko ton mi nanore fi makko alhamdulillahi rabbil alamin wallahi jonno mi daari ko mum yo wallam do mbuko e seeda mi yoba ko mi yoba paasi mi yana mo mi anda no woniri ton ko dum mi yarire do yande ko sadi mon hajja binta kono on ari hande kabi maafi fayda wiyete buri on watta min nay bido buri on ko bay andande marno on de mi marawa mayre mbuko e koy oɗo addannolan ɗo jiwo an on o koye mi ƴetti ɗo balɗe mi jonni alaji bassin kamin yaade ɗo yoɓe wallan ɗo lekki an andi ɓawono musamɓe jokkimmi de ɓiɗɗo maɓɓe no andi lekki mum ko heɓoto hari ɓe ɗaɓɓanilan hari ko ɗum yon yahande fayda noon o muusu koyɗe nini hajja binta na nokku goto wallahi o muusu koyɗe muusu ɓaawo ɗum fiyando wona nokku goto ko ɗum ɗon sina ɗum hakkunde ngi allah tago ɗo lan on kaka juuɗe mo woni wallahi ala ko mari ko on kaka juuɗe mo woni ala ko mi jooɗo ɗo hay joni koyɗe e ɓaawno muusammi ɗo hay joni ko mi wiyata on na fadela fadela mi ndaara nani miɗa heeɗi tawi woni na mi wawa heɓɓitade heɓon seeɗa awa si tawi kadi heɓaki ndaaren feere awa mi nani yande yonare miɗa heeɗi yo yande on seytina awa mi nani so heeɓi yandi wallonmi awa nani allah walli mi humpitiga fii makko mi yami Lolle. What's lain? Oi. Udin itu. Yang fala bayu. Awadam. Ene, ala de kuzina. Jen jo harano jinda ka quartier do depuis wari. Mi di kuzimo nge lolle. Mi di be ka sojo. Na dim piji don. Stay wala. Fam ko mo ma ko da da. Na fi onon. Stay ala mo yidde gorko awajana noko. Hibe jinda ka quartier do. Ma stay gorko ala arde do. Mi manda fi di nam. Mi manda fi. Andi ko no wota hulfus. Si ayi mi wala ta goy. Ko dum no wadi. Milandima afami ka sayi mi ade milandiki mako ya labana poy kuni ma Allah hakkunde nyallah te ala mo yidde hakkunde nyallah min da ko hakkunde nyallah mi wolta ni dibe sagata sojo kambe be sibe yaay makiti sojo do tay Allah mi nafi onon ka der ku ndelka ko fi gorko goko yas yanda fi di min yanda inu hin si ahali afami ka Afala sayi a partir de mahal sayi di moy ko afala na gugor ko bebo tiro mayo na yo afami ka piro mayo na yo hey againi do agaron debo abe tun patron debo againi do inu andi taw dañande taw cetton bu yo ngon jonnon sojo tun min si min ni non kala gorko no mo miidi moy mum minangamo billahi be bebinela bado ngandi no ngare buy non simbe worbe do sawante tewnde ara ko tew nagge Nyake. On fami ka? Dona fami ko mi yewtuma ko ka. Voilà. Ni warrano no fi al. Wawata appe tunta fa awai non. Est ce que ko mi nodduma do? Ko mi wawata gollide tewngu no birano. Tewonno. Ala ni do ende tew. Ala ni ko mi ma kon ka. Mi Allah wannan dum. Appe tun famondiren ka. En famondire joni. Awara la sojo. Awara sojo. Sojo. Abi. Tewo mina nimdite. Wallahi jakati rabbitu ngam. Abotu mi ala habade de. Wona ma. Wonko huda hato. Kan. Wolo don taw. Minna andi goy. Dama yaydo. Ku tew hon tun taw. Min tew ay nakingen. Billahi furino taw abotu. Fami. Tew la dana na bedda ngala fiyon ma. Wolna dama dinga bonna nala. Wolta. Ku tew mina nimde. Kom bona dano wolende. Ida mari problem fionu ida mari problem ida jokki tu ida wada vice jima kon no e fut ma très bien kolan mi jento ma mi wawla na ma kon fala ma wawla si ko ni affaire partenariat dam ida way bloquer parce que je n'arrive pas à comprendre yo na sanzi complètement ibo uda do Sénégal aba ina ci famu ya de flou a ko bay ida way yolo okay ene bien est ce que ni ta nari dan carrément did you really je pas de toi man frère saya nyamo ciep ko nyamda ciep warel ni do ala tan mi la wala o tigi wogete hayo na hala nan ko on wadi parce que mi ala tala darni te ni e duma alhamdulillah sagale mi ko sanne de pensé que
angira wala mi do problem bi di anda fi ni depuis mi ari je pas du temps kono e ɓirta tawi acci fi allah ida wawi ñamude sefa ara ala inala batata yewta kon sefa dari acci je pamone dari do andi no woni ko fala ma expliquer min na fi affaire dum wolle do walli ni taw fi ko problem sefa taw yewten taw goɗɗo susa taw wolande inno so